fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to Mongel to Luggere to wuro Berkeldi to Beydi to Weelu Ɓulɓe to wuro Seeno to Gesela Bamma soodi to galle Amadou Mamadou ɓurɗo lollude soodi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie hannena Wulu Sidi ko jagorɗo kalfinaɗo nden ka e kisal leydi ndi kanko e chef d' état major gendarmerie mo leydi Mauritanie ɓe jeehi udditoyde waɗede inauguré poste uji gendarmerie to Likseyba Gorgol to Mongel to Mbouta ha to Tufnde Siwe to leydi Sénégal yidde Macky Sall e oɗo saaha joni e nder leydi he kay ko kala balɗe sappo e nayyi woni nder jonte ɗiɗi kala yo jogorɗe toɗɗe mbawde conférence de moyen de presse andinde ɓesgu leydi ndi ko hesɗi e leydi he e eɓɓoje kese ƴettaɗe to leydi Mali bandiyagal e braka teskama tigui ne ɓeydi no fewi e nder Bamako lamorgo leydi ndi ha yoga e guure mawɗe tawateɗe e nder leydi e kala to leydi Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Côte d'Ivoire ono lisete timmuɗo to Bruxelles lamorgo leydi Belgique gam ƴettude peeje kayno oɗon biteɗo Laurent Gbagbo heftiri passeport mum diplomatique kabaruji men joolam jabberi ma jaa to dowlaci tettuɗi Amérique bisimilla moon ketki hotondirte joni jañoɗen. Kettude kabaruji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogas enayi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono mbirɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie kudorten e nder leydi Mauritanie ministre de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique de technologie de l'information et de la communication porte-parole du gouvernement woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde towde e wittoji scientifique kalfinaɗo ko fate communication ko kanko kadi woni joguiɗo konngol laamu hono Sidi Wul Salem o joddima altine hanki o e fedde hujjikintoɓe jangguinoɓe école aji taw ko école aji towɗi e ardi fedde nden hujjikintoɓe nden noon ko Mohamed Vala Wul Banana ministre o noon holliri tigui ɓuuri kewde woni de progrès ko fati e jangde leydi Mauritanie ko laamu ngu ƴetti e oɗo saaha joni holliriɓe kadi e ɓooƴe kewɗe e miijoji kewɗi keesi nde laamu ngu jogani ko fati e nde ɗon jangde e nder leydi Mauritanie kamɓe hujjikintoɓe fedde hujjikintoɓe noon ɓe kolliri tigui yidde mabɓe e oɗo saaha joni kono laamu ngu wattata e mabɓe hakkillaji no fewi wawi yoritade gurdameje mabɓe ɓeydunaɓe kadi ko fati e banggue ɓeydude moƴƴitinde gurdameje mabɓe ha tengti noon e fannu ko wiyete logement woni kotki haaɓe mbawa hebde kotkiji kamɓe kala logement ji hano hannirta ni ɓe beltima noon ɓe kolliri noon weltare mabɓe kamɓe ɓe fejje hujjukintoɓe ɓe kolliri tigui weltare mabɓe no fewi e jagorɗo leydi ndi jabde kay joddade e mabɓe heɗadeɓe e nanodirde e famodirde e mabɓe ɗum noon ko beelama mawɗo woniniɓe ene tawtora jonde nde noon ɓeɗo ɗiɗo taw ko chargé de mission hono biteɗo Mohamed Lemina Wul Ahmed Zeyna e wondude e debbo biteɗo Maticiane Bintou Bekara ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruno ne gardidi kabaruji men hannana Wul Sidi ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko faten nden ka e kisal wondude e chef d' état major de la gendarmerie nationale wono général de division Sultana Wul Mohamed Leswad ɓe jaɓɓi koyɗe mabɓe noon ɓe jeehi waɗede inauguré udditoyde tigui ñande alata nogas e ɗiɗi lewru jolal gonɗe ndu poste uji gendarmerie kesima haaɗi e oɗo saaha joni e nder wuuro men Likseyba Gorgol ha to Mbouta to Mongel ha to Tufnde Siwe kala foof noon koye nder région de Gorgol eɓe jaadi noon e sete timmuɗo no fewi kala e ɗiɗon poste uji noon ɗiɗon nokkuji to ɓe jetti ɓe mbawi kay nadde ha e nder ɗiɗon poste uji ma haaɗi kala ɓe mbawi kay ƴewde maadi ndi guila kay structure mum ha ƴewde kadi ko fate matériel gonɗo hen e kaɓɓirde ɗiɗon poste uji jogui ɗum foof noon ko yidde sembinde kay e ɓemtude he sembidinde kay e ɓeydude nden kam e kisal leyɗele ɗe ɓeydi kaydi hebbinde sembeji gendarmerie e nder leydi he kala ɗum noon kanko henen wursiɗi noon holliri tigui ɗum ɗo noon e jeeya tigui e phase gadono taw ko plan quinquennat 2020
juin 2024 mo hoorejo leydi ndi jogui ko fate banggue gendarmerie o holliri kadi ɗum jeeya e programme ko wiyete programme ko memorandum woni tigui ko fate mawningol winde ko fate mandidgol manditare leydi Mauritanie wattore duuɓi 50 mawnintede hitande hikka nde ñande nogas jeetati lewru novembre gonɗen andu leydi ndi noon e oɗo saaha noon hollirama tigui laamu ngu maahi fodde 11 poste gendarmerie kesi tawɗi no poste uji kala ɗi maaha ko nder ɗiɗo région ngaji tati woni région de Gorgol e to Barakna e to Guidimaga ene tawtora noon ɗiɗon cérémonie ji uddirgol ɗiɗon poste uji gendarmerie kala en tawtora ɗum hono walidi Gorgol biteɗo Ahmed Nawul Sidi Ebbam e hakima Mokata mo Mbouta hono Sidi Mohamed Abdallah Wulo Bounani wondude e les élus locaux e dadiɓe hewɓeɓe martaba toɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolliri wonde altine hanki o ko 37 neɗɗo tawa ina gondi e rafi coronavirus hen 37 ko nder wuro Nouakchott e nder wuro Nouakchott kadi hen no gasriɗo ko nder legal Tafaraka Zena tan ɓe kolliri noon heddiɓeɓe noon to Dara Nayima ko yimɓe ɗiɗo to Yaret ko neɗɗo goto to Junine ko neɗɗo goto Riyad ko yimɓe ɗiɗo Arafat ko yimɓe joyo Liksar ko yimɓe joyo yimɓe nayo goto keddiɗo koto wuro witego Kifa ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen 17 testama négatif woni kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen leydi Mauritanie noon tuggi ko rafi wonaki leydi ɗi faade oɗo saaha joni ɓe jaara ujunnaji 6 e jeeɗiɗi neɗɗo windi tiɓe hen ujunnaji 7 e kepti cellal mumen hano hannirta ni 6 kawrino hen ladial e oɗo saaha joni ko ujunnaji oɗo saaha joni ko 369 neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni to Tafraga Zeyna altine hanki o mairie legal Tafraga Zeyna ɓe jooɗima ko wiyete conseil municipal mabɓe Tafraga Zeyna noon ko legal tawategal to hirnangue Nouakchott ɓe gooti noon budget mabɓe hitande 2021 woni hitande dartonde budget o noon ɓe kolliri tigui ko 1 milliard pawɗo seeɗa haalisa guya e nder conseil o kadi ɓe usti taxe uji kewɗi nokkuji biteɗi café woni tigui to café jaraten ko andama restaurant ji togosini e wondude e restaurant ji kala taxe uji mum tawateɗe nder legal he taxe uji mum ustama ha kene qime 60% woni nder temedere kala hen 60 ustama ɓe gooti kadi ɓe kawri eɓe mbayla inde boowal gongal yesso palais présidentiel woni tigui boowal manggal gongal yesso galle hoolejo leydi taw kadi ko boowal bitengal place de liberté ɓe mbayla inde mum wonta place de la république waylama wonti place de la république lawol gadol lawol mawgol kadi biyetegol avenue taw kadi lawol gongol kadi taw ko lawol mangol biyetegol lawol mangol biyetegol avenue mo Aziz indir noon avenue de l'unité ɓe mbar perti ɗum tawategol e nder Tafraga Zeyna e oɗo saaha joni wonti avenue Jamal Abdallah Nasser ko noon kadi avenue on avenue noon ko Aziz wayluno inde nde watti ɗum unité nationale o yinigono ɗum noon ko janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazwani hoorejo leydi ndi o ñamri dendagal leydi ndi kala nde natata e sunare national woni dey national nde balɗe tati ɗum noon ko caggal jaltugol aduna mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi caggal kay jaltugol aduna mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi mbiteɗo Sidi betenoɗo Sidi Mohamed Wul Cheikh Abdallah gonnoɗo hoorejo leydi gaddano kay tuggi kay ardino leydi ndi ko hitande ujunnaji tuggi 19 lewru avril hitande ujunnaji 2 ha jeegoma août hitande ujunnaji 2 e jeetati woni 6 août 2008 ko nden laamu nden dadiɓe leydi Mauritanie nder guinno laamu makko gila kanko noon ko kanko tigui wonno hoorejo leydi Mauritanie gaddano taw ko démocratiquement éli woni tigui cuɓaɗo taw ko kartal addi ɗum e laamu kanko noon ko ñande jamma alete ine wiyata altine hicce hanki o ko hen tigui o yalti aduna ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal adi kanko e gollitiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde ñalawma hande o caggal kayne temedde joyenogas ene neɗɗo kolkisa hen 11 tawama e jaati ko fiɗaɓe rafi covid 19 en noon e ƴimete banggue pourcentage nder temedere kala hen ɗiɗo piccal 10 ene gondi e rafi o ɓen 11 noon hen joyo ko contact suivi jeegoma heddiɓe kala ko ka commune
communautaire Saint-Louis heɓi tato, Dalifort heɓi goto, Mariste heɓi goto, Mbawu heɓi goto, e nder ɓe cellano ɓe kadi ɓe kolliri sappo e goho neɗɗo kefti cellal mumen hano hannit ni kono tato ne tampine fewi ma ballite to banggue fofango neɗɗo goto kadi hawri Ela Diallo leydi Sénégal noon tugui ko rafi on ati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara sappoji ujunere temedde jeenayi yimɓe jeetato winditiɓe e doggol corona hen sappoji ujunere e hen sappoji ujunere temedde joyi e nogas jeeɗiɗo kefti cellal mumen hano hannit ni temedde tati e capantati e goho kawri hen ladial capanɗe nayyi e jeenayyi neɗɗo ko ɗum ɗon heddi e oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal to Touba noon ko sukaɓe tokkosɓe mbarodiri toon e saaha ngol no haren ko goto noon yoɓi fittandu sehil muɗuma kanko noon ko biyetenoɗo El Hadji Diop noon kañum wara o yaranno ko duuɓi sappo e ɗiɗi ko goto e sehilaɓe makko biyeteɗo MS o kañum yoɓi fittadu makko taw kadi ko laaɓi fiimo e saaha ɓe gonno e haare kanko Goski baraɗo o noon Goski mum tawi tigui to morgo hôpital Mattal Fawzeyni mo Touba baraɗo o noon barɗo hoore o noon e ɗo saaha joni ene tawi juuɗe dadiɓe ha joni koye on fannu keddoɗen jeehen ha to wiyeten Ndofane Sara station essence mo commune mo Ndofane ko tana musɗo waɗi toon ko camion goto feeri toon cukalel tokosel jaaruno gueɗe duuɓi joyyi ko ɗon e ɗon guel wasi fittandu maggel ko ɗon e ɗon guel wasi fittandu maggel ko jamma hanki o tana o waɗi e dow lawol bitengol route nationale Sara station SDP ko camion o noon matricule camion o noon ko marque Renault Savin mo matricule KL 78 26 dogannoɗo taw kadi ko dogannoɗo dognanno camion ko babiraɗo goto e biyeteɗo Kalidou Dramé jaro duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi nayyi duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi joyyi kañum dognanno camion o hollirama tigui o ummino ko Kaolack o fano ko toon Nafane cukalel guel o feeri guel noon wanno koye feccite goudron ko ɗon e ɗon o yooɓi fittano maggel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ɓoyani ko Macky Sall hoorejo leydi ndi ɓoyani ko waddi wayloji e jagode makko woni ko wiyete woni tigui wiyete remaniement ministériel o holliri noon e oɗo saaha joni yidde makko koye kala saaha yo wod jagorde toɗɗade mbawa huccidde e ɓesgu leydi ndi andin ɗumen kadi ko fati e dawrugol andin ɗumen kadi eɓɓoje ƴettade e golle gollade ɓe kolliri noon ñalawma ɗum fuɗɗoto ko ñalawma hande o noon hollirama jagorde jeetati suɓama e nder ɓen jagorde jeetati noon ɓe cuɓama ko sanga 10 heures ñalawma hande ɓe puddo wadde on conférence de presse taw kadi ɓe mbaɗat ɗum koto 10e étage building administratif mo mbiyata Mamadou Dia ko toon tigui conférence o waɗata ɓeɗon ministre uji jeetati cuɓaɓe noon ko holko ɓeɗo gadano o wiyete ko Antoine Félix Abdoulaye Dioune on ko ministre de l'intérieur wondude Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellal aadi wondude Moussa Baldé ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate ndema wondude Serigne Mbaye Thiam ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate ndiyam Alioune Ndoye ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate awo e ngaluji gonɗi e nder ndiyam wondude Aminata Assoum Diatta on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate commerce et petit et moyenne entreprise wondude Dame Diop ko ministre de l'emploi des formations professionnelles wondude Moïse Sarr ko secrétaire d'état kalfinaɗo ko fate gurdam Sénégal naɓe wurɓe e caggal leydi wondude noon e porte parole du gouvernement ma tawtere ko ɓeɗo jagoɗe jeetati cuuɓa e ñalawma hande o ko kamɓe puɗɗoto wadde oɗon conférence de presse tawa e nder jonte ɗiɗi kala woni nder balɗe sappo e nayyi kala wooda kadi suɓaɓe wawa hamɓirde lesgu leydi Sénégal kala ko fati kay e oɗo saaha joni toɓɓe tawa kadi ko toɓɓe ɓurɗo jojjude ha lenenra leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diagne ko procureur spécial de la cour de répression de l'enrichissement illicite woni tigui CREI on woni procureur kalfinaɗo ko fati kay e borjingol ngaluji leydi e andude kadi rewidade pele taw yimɓe teskaɓe tigui hewɓe alluɓe joni tawa kadi rewani lawol ko on tigui waɗa escroquerie tawi tigui ñamina koppereje kewɗe no fewi tawa kadi ko baaɗi ko gaddete kañum waɗimo escroquerie baaɗi ko puntuɗomo ñamandemo kalis ono wiyete ko Mouhamadou Touré ko on felmimo ñamanimo fodde 20 millions taw ko halis franc CFA caggal nde on felmimo noon kañum foof wonde baaɗi ko haɗani o porti ɗum plainte nde o porti on plainte noon on e oɗo saaha joni darima yeeso ñawoɓe baɗiraɗo noon funtunomo ko caggal kayri hollirimo nate wonde nde yeeyamo werla mo hinde 4x4 mo marka Mercedes taw on werla ummoto koto leydi France nde o yi on werla noon ɓe kaldi coggu ngu ko 45 millions woni 45 millions franc CFA ɗon kawiraɗo yaltini 20 millions avance holliri tigui kala nde wetto werla o yetti e juuɗe mum ma ittu kedde kalisa waɗa e junggo makko caggal ɗum noon o yi ha woni balɗe nde oto foti yettade o holliri tigui kawiraɗo o wonde oto ari ha to banggue corniche ko ɗon oto o sumi to corniche hirnangue Dakar ko ɗon werla
parla o sumi caggal ɗum noon kadi o wi kawiraɗo wonde mo sohlomtina werla goɗɗo mo hinde Porsche kawiraɗo jaaɓi ɗum hokkimo dokkidiri rendez-vous ɓe jiiya Porsche o woodi to noddi kawiraɗo jooɗi ko juuti yiyanimo caggal ɗum noon watti noddudemo so kala de noddimo o haala ɗum ko famata ko ɗon addani kawiraɗo o portimo plainte kawiraɗo noon holliri tigui addinimo portudemo plainte ko hollirde bon exemple wonde kala neɗɗo baɗo gueɗe baɗowo gueɗe baɗe ni foti rewnede lawol beele kadi wasa wattude neɗɗo goto kanko noon darima yeeso ñawoɓe o hollirama tigui omo yopta kalis o ha laaɓa kadi mo sokke lebbi jeegom kaso ferma ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder leggal Médina to Dakar ko tana musɗo waɗi toon jamma altine beeɗo ɗo ko dal woni tigui bildi huɓere kañum yani e cukalel gotol jarano guel duuɓi ɗiɗi ko ɗon guel wasi fittano maggel kawi maggel noon jinnoɗo fabade guel saaha bildi ndi yanata maggel kañum e hoore mum feccere e bildi he yani ɗum gañima hen gañande musde no fewi ta kadi koye hoore ene teska ɗon to leggal Médina e kala saaha bildiji kuuɓeje ne yana e yimɓe saabu kayne teska kuuɓeje kewɗe tawatede to leggal Médina ko kuuɓeje mahaɗe guila ko ɓooyi yoga e majje ko mahaɗe guila e saaha colonial ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ko ɓayen koyen keeɓi kabaru wonde kay talata hande o e beeta he cuumu kulɓinigo waɗi tigui e nder port autonome o Dakar cuumu ngu no waɗi tigui ko nokku to wiyete Mola 10 ko ɗon ɓuuri sumde sapeur pompier noon hewɓe noddama hen gam ñippude cuumu ngu ma en gartu hen noon so tawi en keeɓi ɗo ko ɓuuri lerde ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma en jaa ha to Médina Gounass ko fati kay e keɓugal Dakar Médina Gounass ɗamniɗo wadde hitande hikka nde ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum Fatu seedede ngam heblanade Dakar mo Médina Gounass hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho on batu yuɓɓinama e ñalawma altino no gasati lewru ndu ɗoyete e mairie mo Médina Gounass ndendagal service aji taweteɓe e nder région mo Kolda kamɓe kala yimɓe maɓe tawtorama e on batu ɓuura yewtere toɓɓe ko fate ndiyam ha e courant e kono ndihen Saydou Dia préfet mo Vélingara en tawtorno batu o ɗum woni point de départ CDD ji garoɗi woni e CRD woni e réunion nationale pour organisation o Dakar ono gandi noon o Dakar ko des centaines et des centaines de milliers de personnes garta ɗo tawa ɗo en même temps pendant 10 jours ɓurgol face à probléme ji goɗɗi comment état waɗa accompagné organisateur ono waɗi taɓɓe accompagné c'est d' abord ɓe mbaɗa recueillir préoccupation ji mumen ɗi hande ɗum wonno première partie o ɓe mbaɗi recueillir préoccupation ji comité d' organisation ɗin préoccupation ji fof ɗin ko probléme ndiyam ɗam ɓuri kam wadde attiré mon attention par ce que chaque fois mi nananno probléme ndiyam e nder Médina Gounass voilà pourquoi hikka on poñɓali men waktuji kewɗi temen yii vraiment effort ji watteni effort ji ɗi jomen mbaɗi passé à un nombre de 63 citernes ni kadi bache à eau la même chose engagement ji ɗi fangama pour wigol forage ɗi fof watte waɗama connecté ensuite plus de 1000 robinets déjà natti e nder Médina Gounass vraiment ɗum ɗon waɗi kam impressionné to mbimi je crois que yita tawide probléme ndiyam wonata mais c'est sûr que cette année inchallahu rabbi e ustoto woɗa point mbaɗɗo kam impressionné ko Sénélec mi yii presque probléme ji kewɗi waɗama énuméré kono 95% produit ɗi Sénélec au niveau local bañiɗi fof en charge bañi engagement ɗon ɗi réglé donc seuls 5% pourront être rejetés au niveau régional tellement intéressés par le Dakar que ils sont prêts meni pari fof pour au Dakar hikka vraiment ɓuura ɗiɗa Dakar ɗi fof aɗa ñaagui Allah noon ɗum won e heddi ko noon min faɗat CRD région to min darano min mawta ɗum wadde rectifié goɗɗi ɗi waɗaka ɗo wadde prise en charge ɗon kadi si yawti min jaaha au niveau national réunion nationale o wawa hebde disons de manière définitive disons déroulement normal no Dakar waɗi to hikkani inchallah dendagal ɗi service aji goto kala hunima ko wonno e Dakar rawane hikka so Allahu lamɗo jaaɓi ma ɓeydo junggo muɗum ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Médina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Amadou Samba Lo eɗen mbiyaɓe tan yoɓe gandu ñamde ko remno ɓuuri webde e wadde ko haalno
ha joni kabruji men e demgal pular sen ummima to Medina Gounass ko to leydi Mali paadena ina teska non e oɗo saha kala nden ka e kisal ene ustino feewi e ndera Bamako lamorgo leydi Mali e yoga kadi e guure mawɗe tawateɗe ndera leydi he kala altine hanki o nogas e tati jolol hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko braquage uji ɗiɗi mbaddi e ñalawma goto hen braquage goto waɗi ko ndera Bamako lamorgo leydi ndi braquage keddiɗo waɗi koto Ségou kañƴi ɗiɗi kala ko ñande altine nogas e tati leydi gasati lewru gonɗen ndu ñande to Bamako noon ko biyeteɗo Eli Sangare ko malinajo ɗanni yanke ummiɗo to leydi Espagne gartunoɗo ko ɓoyani nder leydi he tawa kadi ko e saaha o yahatno hisɗitinoyde passeport makko to hôtel de police nde o ari ha sara commissariat tawa waɗɗani commissariat de police mo premier arrondissement ko ɗon tigui sukaɓe cagataɓe joguitiɓe ha teddi paddimo sanga 9h omo jogui sac makko noon omo jogui sac makko e junggo ko ɗon tigui ɓe jaltini pistolet ɓe mbimo yo addu sago walla lakara wona janje makko nde wona jasnude hokkide ɓe kaal sago walla salade ko ɗon ɓe karƴiri sago e juuɗe makko ɓe karti fende ɓe gañimo kanko noon joom sac o so e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe safroɓe holliri noon sac moɓe jaadi o sago o waɗi haalis kono haalis o wona haalis kewɗe no feewi altine hanki o kadi sanga kadi on sang ñalawma o kadi to nokku biteɗo Falaje Siriki ka sira fala tawate ko to Sédhiou tawate toon kadi ko babiraɗo goto biftana toon fodde kañum tigui biftana heɓtana fodde million ngaji nogas francs CFA ko bandiji ɗiɗi joguitiɓe kañumen mbaɗimo braqué jaadi e koppereje makko ha joni ko leydi Mali keddoɗen ki netta ko réseau tawa kadi ko réseau wiyoɓe kadi ko réseau holliroɓe kala saaha wonde kutorto ko ligne national ko crédit woni ko hutortoɓe ko wiyete commerçant en ligne ko kañumen tigui e oɗo saaha joni caggal noon nde ɓe teska yoga e nder leyɗele tawa ko leyɗeleje ko hattaɓe hen ɓe didda hen ko wayno dowlaji dentuɗi Amérique ko wayno to leydi witeɗi Canada e yoga e leyɗele Europe e oɗo saaha joni koɓe riddaɓe toon kinet kadi ko haɗaɓe nadde walla tigui riddaɓe to Ghana ɓe diddama to Rwanda ɓe diddama to Nigéria to Afrique du Sud to Guinée to Inde yoga e leyɗele koɓe diddanoɓe ko hewɓe mabɓe noon hewɓe e mawɓe ngal ɗon catal biyetegal kinet nangganoma e nder yoga e ɗeɗon leyɗele taw kadi ɓe ñawirno ko ɓe nanggama ɓe ñawama yoga mabɓe cokama taw ɓe ñawirno ko escroquerie ko ɓoyani ko noon koto leydi Sénégal to Mbour ha cesto leydi Sénégal teskama tigui ko kinet kadi teskano toon yoga e mabɓe diddanoma toon hollirama noon kamɓe kinet noon ko ɓuuri hewde mabɓe nder Afrique de l'Ouest ɓe ɓurno fuɗɗorade koto leydi Mali noon ko ɓuuri hawnade yoga yimɓe e oɗo saaha joni ko teskede kamɓe catal kinet kala balɗe sappo e joyi ɓe mbaɗa moɓodiral mabɓe woni tigui pottitte mabɓe tawa kadi ɓe mbaɗata ɗum ko to bureau ji primature woni galle to premier ministre to bureau ji mum ko toon tigui e nokku to ɓe mbiyata salle de conférence des archives ko toon ɓe mbaɗata ɗiɗon batu yimɓe hewɓe noon tawa kadi ko jufiɗɓe e oɗo saaha joni hakkillaji mumen nanggui ko holko saabi oɗon biteɗo Moukhtar Wane hoore jagoɗo leydi ndi kañum foof e gandal mum e pinal mum e salade mum ko fate escroquerie e nundal muɗum holko jamanta kay ɓeɗon witeɓe kinet ene mbaɗa tigui ɗiɗon batuji mum e nder yoga e nder mbaɗa yoguji mumen batuji mumen e nder salle de conférence mo primature ɗum noon hoɗo saaha joni yimɓe hewɓe ko ɗum woni ko namdoto siftinde on noon kala natowo e kinet jomum wiyete ko yo addu temedere ujunere taw ko francs CFA so tawi jomum addi ɗum noon wiye kala saaha ma wattu yoɓede tawa kadi natɗo kala ma adda yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato woɗɓe ɗum noon ko oɗon escroquerie ko ɗum woni koɓe keewi wadde kala natɗo e oɗo saaha joni hewɓe natɓe nana hen ko bomiɓe nana kadi daari gam yidde addude yimɓe woɗɓe bomade hono mabɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen to ñen ha to yelimani catala bitegal lamab e dendagal rindomoɓe e dendagal remnoɓe hikka kala e nder falde yelimani e kolleri hitande hikka nde tigui ndema ka rewi lawol no fewi ndungu ngu weeli ndema ka rewi lawol kadi récolte mabɓe waɗi fayida no fewi ɓe kolleri ndemnoɗo hikka kala moosi hano hannirta ni ɓe mbaɗi récolte baɗɗo fayida no fewi service technique ndema fande nde noon ɓe kolleri hikka hitande hikka nde hikka yelimane ɓe mbawi hebde kay kene qime ɓe keeɓi kene qime ha ujunnaje nogas e temedere capanɗe joyyi e tati piccal joyyi tonne taw ko gawri nde hinde sorgo ɓe keeɓi kadi ujunnaje joyyi temedde jeetati capanɗe jeetati piccal jeetati tonne taw ko guerte ɓe keeɓi kadi ujunnaje ɗiɗi temedere capanɗe jeegom piccal capanɗe jeeɗiɗi joyyi tonne ñebbe ɓe keeɓi kadi capanɗe joyyi e jeegom piccal nayyi tonne taw ko makka ɓe keeɓi sappo e jeeɗiɗi piccal tonnuji ɗiɗi maaro ɓe keeɓi kadi sappo e goho tonne gawri nde hinde mila woni tigui gawri
sambe fof non ene fof non so tawrim to mumta ko réalisation ene qime ha 97,21% sokhna Diallo Fanta Sangare Traoré on nona holri hitade hikande kala mo remano nimsi demdo kala kadi heyka mosi hano hanirni kala demno non dendangala tampere mum caggal de be coyi be jimte national mabbe kay tampere de kala tampere dawide kala be jiti dum halabi o holiri non kala mo remani hikka nimsi hay demdo seedo o kayne nimsi moni fof sago mun sino remino ha yaji o holiri non kanko hitande hikande sino andino remat nyebbe ha hewa ha joni ko leydi malikete den to kidal yontere mayne de non horteskama tigi yimbe ta ko sete timmudum hakkunde be don jiabe fedde witere MINUSMA wondude e be don jiabe fedde union européenne badi délégation men timmudo be mbawi yettade to kidala nayi to non ko jewede kay ko fati kay e de don e bore witende accord de ni accord jewde accord ko accord d'Alger taw kadi ko sifande sifno to Alger no jame kisal no artirinde den sifande wawa tigi respecter der leydi hen bala jame kisal dumido en arta en der leydi hen ha joni ko leydi malikeden akmi ko al-qaida dal maghreb islamique ko catala fedde sebitine tawte en der leydi mari be koliri tigi be cubima e odo saha joni lomta Abdel Malik Durkek o non ko gonnodo mawdo catal ngal der leydi Mali barnodo gila juin 2020 e odo saha joni non be koliri be cubi lomto makko ko bitedo Abu Obeida Youssef Al-Nabi o non inde makko deftere ko Mubarak Zezid ko non wiete ko Algérie naje e odo saha joni kanko be cubi be lomtini mum ko kanko woni mawdo akmi e der leydi Mali o mo jiya non e yilirde yimbe mawbe jeyabe yilirde taw kadi ko yilirde akmi ko adi kay ko mo sube e odo na posto ha joni kabaruji men e demgal plateau leydi Côte d'Ivoire laamu leydi Côte d'Ivoire e sa kay gila Alassane Dramane watana wonno e luuma jarribo holirin tigi so tawi o hebi polgu fati 3e mandat makko dendangal dognobe en jalti leydi din e dendangal kay witebe réfugié politique kala wonbe caggal leydi ko toppitodo no jowmen gartiri e der leydi he hano hanirtin e odo saha jonen holirama tigi ko Laurent Gbagbo gonnodo hoorejo leydi tawtedo to Bruxelles lamorgo leydi Belgique kanyum tigi be ngone fewjude fewje kay fewnade hen dum kaytaji nartiri hano hanirni e der leydi muduma ministère des affaires étrangères mo leydi Côte d'Ivoire no lisiti timmudo to Bruxelles lamorgo leydi Côte d'Ivoire ngam yidde kay ƴettude peeje no be madirani o don bitedo Laurent Gbagbo no hebi passeport mum diplomatique be ko nyalawma haltine hanki onon sanga 10 to Grand Hôtel to Bruxelles ko don tigi Laurent Gbagbo ari en arde jom suudu mum bitedo Nadi Bamba e avocat mum personnel addibe to non ko wadde resi remplissde ko fati en roulement mabbe hebde récépissé be kebi récépissé mabbe non be kebiri o don passeport ko passeport diplomatique kesom e o do saha jonni en hollirambe ganda mane passeport yalta kono le passeport yalti kala kanko Laurent Gbagbo o mo ƴettude lana makko ndiwa ka orta hano hanitni e der leydi makko Côte d'Ivoire to dawlaji tentudi Amérique paden balejo idido wonde kayim balejo idido taw kadi kanyum woni balejo gadano e sakket sabu hay o do saha joni ala lumtido mo hen wonde e mairie balejo taw ko belejo wonde maire mo New York ko bietenodo David Dinking ko on yalti aduna o yalti aduna non talata hande o no gasna e lewru jolal hitande ujunnaji dide no gas o yalti aduna non ko duubi capande jeena e tati kanko woni balejo gadano wonde maire mo New York tugginden kadi faade o do saha joni ala balejo goddo gondo maire mo New York o jibide no ko 1927 do wiete Trump tan ko démocrate o wonno maire New York ko 1990 ha 1993 ha joni ko dawlaji dentudi Amérique do Donald Trump gondo e ciltiltirde laamu ha joni ne jokkimda de cifande mum addude luwaji kesi nde wonno kadi immigration ene jeya eboje ɓurnode mawnude ko fate eboje makko ha joni kanko Donald Trump omo jokki sifde cifande ko fate haɓade ngal ɗon ko fate immigration o holiri noon oɗo saha joni cifande hesande o sifi ɗen noon fuɗɗoto tigui ñande no gas nayi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi gonɗe nde nden sifande noon o joofi kono sappo joyi leydi e nder Afrique e nder ɗen leyɗele noon hen jeegom ko nder Afrique de l'Ouest kuule ɗe noon ɗeɗon kuule kese noon ko leyɗele ɗeɗon kadi ɗe o sifi ɗeɗon leyɗele kala ko wawde kay oɗo saha joni kala leydi jindi nadde e dowlaji tentude Amérique la budda jomum joƴƴina ha kene qime $15,000 ɗum noon e qime ha 7,500,000 francs CFA ɗen leyɗele noon ɗe tawte nder Afrique ko wayno leydi ɗeɗe tawte Afrique o joofi ko leydi Angola leydi Burkina Faso leydi Tchad e République démocratique Congo leydi Djibouti leydi witedi Érythrée leydi Gambie leydi Guinée Bissau leydi Libéria leydi Libye leydi Mauritanie leydi Soudan leydi Sao Tomé et Principe leydi Cap Vert e leydi Burundi ɗeɗo leyɗele noon ko ɗeɗo joofi feɗendu o holliri noon ɗeɗo leyɗele kala yoga e ɓeɗon ko addimo jofa ɗeɗo
leyɗele ɓen ɓesguji men kala keɓɗo visa nadde dowlaji tentude Amérique visa jomum e gasa jomum fawi visa mum ha ken guime 10% e ko taƴana noon ɗum noon ko hitande 2019 ɓen noon nde ko ɗum saabi kay oɗo saaha joni o taƴi ɗeɗon kuule taw ko jofide ɗeɗon leyɗele ha joni ko dowlaji tentuɗi Amérique keddoɗen Donald Trump rokkiri yamirore kay woni ko wiyete feu vert no golle kay eggina gollamu ummade kay ustude laamu juuɗe makko egginde laamu fatude e oɗon biteɗo Zubaydan e équipe muɗum caggal kay nde hemno polugo e sungoji bannoɗi guila ñande 3 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas gonen ɗu kono noon ha e oɗo saaha joni kanko Donald Trump suwa jebbilade saabu ha e oɗo saaha joni o jaɓani défaite makko jaɓani ko liɓaɗo mo holliri e kala saaha ko gujjaɗo kadi ko jinggaɗo ko ɗum woni konngudi makko e kala saaha kono fuɗɗima jabde kay ko fati ko wiyete transfert de pouvoir ummade kay e jikkiɓe makko e jiiɗi gollidiɓe makko faade e Zubaydan faade e gollidiɓe mum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko to goñon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on